Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ko yeewtere nde Laamtooro Sal Abdul Toksel waɗanta en kala aset. Taw ko e haalirde men Ɓamti Pulaagu Añam Yaroyaaɓe. Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde ne haalan ma ko faati e giɗgol. Ko faati e cehilaagal. Ko faati e enɗam. Ko faati e ngondiigu. Ko faati e giɗgol e kala nguurndam dewle men. Sifano ma yonta jawtuɗo, jeertin ma yonta garoowo. Ɗam Allah adii ɗam dennde, woppaani hay dara e nguurndam. Aɗa waawi heɗtaade Ɗam Allah adii ɗam dennde taw ko to bannge 5 YouTube, naata mbinnda Ɗam Allah adii ɗam dennde, walla mbinnda Laamtooro Sal Abdul Toksel, keɓa Ɗam Allah adii ɗam dennde. Kala ko faati e nguurndam mbiimi, heɗto Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ko ñande aset kala, taw ko e radio men, radio Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe, yeewtere men, yeewtere mooɗon, Ɗam Allah adii ɗam dennde. Ɗam Allah adii ɗam dennde noon, ko aan e miin e enen fof. Kettore yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dennde, jooni fuɗɗo. Kettore Ɗam Allah, yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dennde, jooni fuɗɗo. Ko noon tigi, kettoɗe yeewtere Ɗam Allah adii ɗam dennde jooni fuɗɗo. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko welaa waɗa laato. Dokkuɗo en fartaŋŋe taweede hannde, nde tawnoo hadiis fulɓe wi', hay haalde joofna, ko e rokkeede jeyaa. Waɗde en njetti Joomiraaɗo dokkuɗo en fartaŋŋe taweede hannde, tawa eɗen celli, eɗen cellira. Artude ɗo e yeewtere men, ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. Hannde noon ko ñallal 19 lewru korse, woni jeegoɓuru, hitaande 2021. Tawa ko waktuuji 22 pawɗi hojomaaji 14 ɗo e doŋre Europe. Tawi kadi ko ɗiin waktuuji 20 pawɗi hojomaaji 14 njoni toon to Jal Subalo. Tawi kadi ko ɗo e yeewtere men Ɗam Allah adii ɗam dennde, taw ko e yeewtere men Ɗam Allah adii ɗam dennde, ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. Ene to karallaagal to Aminata Siré Basum, Basumel Bandu Boolo, mo Seena Faalil e Añam Yeroyaaɓe. Ene wallondira e gorko mo Ndenndoori Kaaƴel, toɓeere ga Jennga Yeyno, woni Abbas Malal Abbas. Tawi kadi ne huufi haalirde nde gorko mo Ndulumaaji Dembe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaadi, Juugel e Falo Salli, Toownde e Tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere joldugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. Waɗde mbiyen ko Laamtooro Sal Abdul Toksel, walla mbiyen Abdul Hamidou Malick Sada Amadou Djibril Hammad Dewat, Abdul Moussa Hawli Yero Ousmane, sen payi toon to Ndulumaaji Funeeɓe. Sikke alaa, en paami hol keedɓe karallaagal, hol jogorɗo ɗowande en e nde ɗo yeewtere. Kettoɗee min toon to haalirde Añam, www.agnamtv.com. Wonande jogiiɓe application Tokosel Radio, Kettoɗen toon, kadi ene yaha toon taw ko toon Becce. Hade men fuɗɗaade yeewtere nde, Salli Bokar Jubbel, Jubbol, yurmeende Geno yo won e makko. Kanko de wiyatno aduna ko dem welnde, dem mettere. Sikke alaa e ɗum laaɓi, aduna ko dem welnde e dem mettere. Wadde taade ko dem welnde e dem mettere, en nduwaniima enɗam meɗen Ndulumaaji. Caggal cankagol gorgol men Maymuna Sy, neene men Maymuna Sy. Hannde kadi yanti heen baam men Saydu Penda. En nduwaniima galle Kuminaaɓe fof e kuuɓal, teeŋti noon e giɗo men Rugi Saydu. En nduwaniima mo e ndee ɗoo ustaare. Yurmeende Geno yo won e yaaɓe ɓe ngartata. Toon to haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yereyaaɓe, en nduwaniima kadi bani men debbo Jeynabu Woon e ustaare banndiraaɗo gorko toon to leydi Angola. Yo Joomiraaɗo o moƴƴe makko, kanko e maayɓe juulɓe. Kono nii de woni e aduna, nde tawnoo aduna ñeeŋtotooɗo mo keɓtotooɗo wooda, jalnoowo wayna mo jaadiiɗo fada. Kala nanngunooɗo e ma woppi ɗum ɗo tina, kala cippirnooɗo e ma a liɓi ɗum ɗo gure ngala. Ko noon tan woni e aduna. Ɗum noon, yo Joomiraaɗo moƴƴe yaaɓe ɓe ngartata, heddiiɓe ɓe kadi yo nguurndam juut wonda e cellal. En calminii ɗo haa toon to Yerimale Fulaaɓe, walla haa toon to Irlande, bandi men debbo Huley Kan. En calminii toon kadi ɓinngel men e denndaangal banndiraaɓe hettotooɓe en toon to Irlande. Calminii toon Ceerno Ousmane Ba mo Guinée, walla ni mo Sénégal mbiyen. Sikke alaa, ko noon calminirɗen musidɗo meɗen Issa Sy toon to Jaaynge Subalo. En njahat toon haa toon to Ndenndoori, calminen giɗo men Alsan Gueye. Ko noon kadi njaareten haa toon to Ndulumaaji Dembe, calminen toon giɗo meɗen Mariam Dia. En mbii mo ketki malaaki. En calminii tan denndaangal hettotooɓe en ngaa ɗoo saanga haa toon to Gurel Gobi. En calminii giɗo men Mamadou Abdou Ndongo mo ngannduɗaa yeewtere nde ene woɗɗi e muuɗum, ene hollita en kadi weltaare mum kala to woni, nde tawnoo kadi ko giɗo goonga. En calminii mo kaaɗtudi. Ko noon calminirɗen denndaangal tan banndiraaɓe hettotooɓe en, nde tawnoo ko hettotoo en ko ene wayi heewde, e hollitooɓe ne kettoo no mbayi heewde. So en mbii eɗen limta, sikke alaa ko ɗo tigi kiireten. Ko noon ne calminirɗen giɗo men kadi joom suudu men, miñi men, Ummu Sawo. Eɗen nganndi kanko ne ko e hettotooɓe nde ɗo yeewtere, noon ne Jaari Mbaye e denndaangal banndiraaɓe hettotooɓe toon kadi mbiyaama ketki malaaki. Haa toon to Fedde Gijiraaɓe, Bokar Ndiaye, Siraajo Ñaan, wadde on mbiyaama tan banndiraaɓe tedduɓe, ketki malaaki. So en ngartii hade meɗen fuɗɗaade nde ɗo yeewtere, mberloɗen ɗo kadi ɓeyden ɗo wasiya e eeraango, caggal nde mawɗo leydi Senegaal woni toon to ngenndi meɗen, leydi meɗen Fuuta e Kummbaar, ñaldoori Mbooy Waalde Jaangol, no Njaay Saydu Aamadu wiirata, gorko mo Jiinge Jeeri Tummbere woni Waalo. Sikke alaa, eɗen nganndi Alhajji Makki Sall nan toon, kadi golle keewɗe mbaɗaama toon, haalaaji keewɗi ɓennii toon, kono noon njiɗɗen tan ko joofaade haalaaji ɓurɗi haamnaade jahooji e oɗo sahaa hakkunde meɗen. Hakkunde meɗen e ndulumaaji meɗen, hakkunde meɗen e funeeɓe meɗen, hakkunde meɗen e makki meɗen, hakkunde meɗen e jinnaaɓe meɗen, hakkunde men e banndiraaɓe meɗen rewɓe. Won ko ene wela kaaldude taw welaani keɗiiɗo, won ko ene gasa de taw feewnitaaki. Nganndee de politique koko yahata, haala heddo. Nganndee politique koko yahata, laamu koko iwata, golle keddo walla haala keddo. Nde tawnoo wuddere nofuru nde no nde wayi fadde ni pop, kala ko ƴoogaa heen horata. Wadde kala ko eɗen ƴooga heen, ƴoogen heen jam. Ƴoogen heen jam, so tawii horsoyaama janngo, mbele mbeltoɗen. Nde tawnoo aduna ko bolon, kala ko naannuɗaa heen janngo ko ɗum njuppoyta. Sikke alaa, eɗen nana haalaaji kaamniiɗi hakkunde enɗameeje meɗen, hakkunde jinnaaɓe meɗen, hakkunde banndiraaɓe meɗen rewɓe, faade e laamɗo leydi, faade hakkunde enɗam, e geɗe bayɗe hono noon. Banndiraaɓe tedduɓe, ngartiren hakkillaaji meɗen ɗi, mbatten hakkillaaji tigi rigi. Hadis fulɓe no wiya, woto yiɗde kosam addana wiide mbeewa goggo, walla ngannduɗaa hoore maaɗa wiyde ndamndi kaaw. Waɗde hakke, ngam yiɗde en huunde walla heɓde huunde, jawkal aduna kan naworde woodaani, woto addan en e wone haalaaji e hakkunde enɗameeje meɗen. Te ko ɓuri heen hestinaade fof, kala ko ngulluɗen, ngullen, luuken, ƴattoɗen, kaalen haala fof, façon haala fof, mbaadi haala fof tan e mettude, kaalen. Janngo e jam wooda ko mbaɗanɗen tan, ndeƴƴen enen fof mbiyen mit, ko anglais wiyata ko, taw hay gooto e meɗen ɗippata. Ndeke ko ngullannoɗen ko fof ko en keɓaani, e waɗde taade en keɓaani, yen takku, yen mallu, yen ƴatto, yen nduɓ, yen kaal ko woodaani, mbele eɗen keɓa huunde. So tawii jooni a fawii e neɗɗo ko woodaani, so a heɓii huunde a deƴƴi, banndiraaɓe tedduɓe, won kene gasa taw feewnataake. Mbatten hakkillaaji. Mbatten hakkillaaji e enɗameeje men. Mbatten hakkillaaji e koddigal men. Mbatten hakkillaaji e ɓesnguuji men. Mbatten hakkillaaji e jinnaaɓe meɗen. So tawii en ngartii e ndee ɗoo yeewtere, ɗam Allah adii ɗam dende, en ngariino heen haa ɗo Hammadal ari galle Ceerno, jooɗodii e Ceerno. O ñaagii Ceerno, ngannduɗaa hoore maa ko kañum haalatnoo. Ceerno wii, taade kamɓe fof ɓe tawtoraama hankadi ne, yo dewgal makko hakkunde makko e Takko kume. Caggal nde Ceerno haali haa gasni, kanko Hammadal o ñaagii Ceerno, o wii Ceerno yo muño, yo waɗ sees. Hakkunde makko e Takko miñiiko, ko Allah wii alaa. Ɗoon woni noon Ceerno laaworii mo, omo duka, omo meemo, omo wulla, omo yenna. Ceerno Wuuga waddi kulol e cuusol haa yettii mo, haa memi mo, kanko Ceerno wii mo, "Ceernam, tiinno ndaaram, tiinno woppir mo fittaandu am, tiinno tan Ceerno Njobbo." O jooɗti. Nii tan woni tan goram Ceerno Njobbo jooɗti. Hammadal, o wii kanko Ceerno Njobbo, Hammadal wii, Ceerno Njobbo wii, "Hammadal, yaltu gallam. Yaltu gallam jooni, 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 jooni. Worti hannde. Mi yiɗaa yiide mo ɗo e oɗo galle. Mi yiɗaa ɓattoɗaa e kala ko miɗo golla, sabu aan a alaa neɗɗaagal." Banndiraaɓe tedduɓe, wonande heɗinooɓe yeewtere meɗen yawtunde, ko ɗo tigi ngoppirnoɗen nde yeewtere nde ngannduɗaa yawtunde. Sikke alaa, haa jooni en njokkat tan ɗo ngoppirnoɗen nde yeewtere ɗo, njokken haa jooni. Samba Hawwa nanngi e junngo, nanngu e oɗon sahaa. Samba Hawwa, ngannduɗaa hoore maaɗa, taade Ceerno Hammadi wii mo, Ceerno, njaafoɗon de, Ceerno Njobbo wii o alaa neɗɗaagal, hankadi ne goram, te kanko ko gumɗo ɗo woni ɗo, kadi o woni koye simtude ñalawma ɓurɗo, mo ɓuri timde, muusɗo mo, bettuɗo mo, mo waawi yejjitde. Ɗum ɗo fof ko ciimtol, ko leliiɗo omo miijoo. Omo lele dow ngol ɗo jaayorgol, omo miijoo. O wi Samba Hawwa nanngi e junngam. Min ngarti. Paami nder suudam, kamɓe ɓe fof ɓe carondiri. Ceerno Wuuga hiirtaani e galle he. Ko ɗoon e ɗoon o hooti. O hooti, min kaaltidaani, min mbaynondiraani. Ni hay ko barkini, min mbaynondiraani, kanko oɗo Ceerno Wuuga, nde o hootata, ngam mi tinaani. Samba Hawwa ene wayno dogoowo mi seeɗa ni, hay sinno omo jokki arde sahaa fof ƴeewde so alaa ko cohlumi goram. Sahaa fof omo jokki ƴeewde so tawii alaa ko cohlumi, omo ara ɗo e galle he. Sira miñam natti kadi haaldude e am. Takko, mi anndaa ko woni e mum walla no nanngirimi saltaare am nde, sabu min kaaltidaani. Gila Samba miñam yani, ko gontuɗo neɗɗo goɗɗo. O alaa haala, o meeɗaano jogaade haala, o meeɗaano jogaade koyɗe, ɓeydiima kadi. Hannde o, omo woƴaa tan, o woƴaa tan ko wallude mi. Ko ɗum tan goram o woƴaa. Wallude ndey tan o woƴaa. Ndey noon ko joom suudu Samba miñam, haa yalta e jonnde mum lebbi 4 e balɗe 10. Ko ɗum tan goram hannde woni e hakkille oɗo Takko. Ko ɗum tan woni e hakkille Takko miñam. Miɗo anndi ko nde ruttaare caggal bonni fof, bonnani mi. Miɗo anndi calagol am resondirde e Takko miñam addanii kam kadi huteede e ngoo ɗoo wuro. Hebbinanii kam añɓe, waasnii kam ko njoginoomi sirlidiiɓe e teddungal am e banndam en. Kono kisal Takko miñam ɓuranii mi tan, ɓuranii mi fofof. Miin yo his tan. Mi wostotaako hay dara cellal Takko baabam. Mi wostotaako ɗum hay gooto. Mi waawaa huccitde kadi mi haalana ɗum ko yaltini mi e ngal ɗoo dewgal. Kono kam, o bone mo keɓmi e janndere, mi wonaa tottoowo ɗum hay gooto, tawde kay mi tinii. Alaa ko haali noon Takko yam. Sida, kono rafiiji ɗi fof mbayi ni, ko noon tan wayi. Kono tan ko ñaw ngu ngannduɗaa jaasirgal. Ko ñaw gaddoowo sikkitaare. Rafi mo alaa safaara. Daaboowo. Mi tinataa miɗo wondi heen, mi rokka ɗum neɗɗo, mi rokka ɗum Takko miñam e ballanteeje am aduna. Ɗum kam ko mi waɗata ɗum tan e nguurndam am. Mi jogoraani ɗum waɗde e teyaaɗe. Mi jogoraani ɗum teyaaɗe tan laynude oɗo rafi bonɗo. Ɗum mi waɗata ɗum e aduna. Goram. Ko heddorii e hoddirooji mi yeɗaama sida, kono miin kay, tawde mi tinii ɗum, miɗo wondi e oɗo ñaw bonɗo. Miɗo wondi e makko. Mi wontaa res, alaa fof ko waasde resde bonnanta mi hannde. Hay huunde. Taade han kay mi anndi ɗum, mi wontaa res. Mi alaa jiiɗe, saka wooda mo njiimi, mi jogoo e muɗum tuuya walla muuya. Neɗɗo yiɗataa mo yiyataa, ko ɗum waɗi nde ndesanmi janndere, dokkuɗo mi oɗo bone o, mbiimi ko kala mo ɓe ngaddanimi, miɗo yiɗi. Mi yettii Allah kay, nde mi humtanaaka e Takko miñam. Ko woni mi yettii Allah. Nde mi humtanaaka e Takko, ko adii. Ko Allah reeni mo, ko Allah danndi mo. Miɗo anndi o sirlu, mi feccataa ɗum e hay gooto. Ɗum kay, mi maaydat heen tan. Ɗum ɗo, ko heen maaydatmi. Hay gooto mi feccataa oɗo sirlu. Eey. Kala ko yimɓe mbelaa, yo ɓe mbiyam. No ɓe njiɗi fof, yo ɓe mbaɗam, yo ɓe ndaardam. Sira ene takkinoo e jeeyoowo sewo sewo to nder jeere to. Haa Kumba Daɓɓel wii mo, "Aan kam, a ƴeewoytaa anne so tawii won ko paamataa e ko haaleteeɗaa ko?" Hol ɗum? O wi, "Sagata gooto de nanɗaa heen ne jogii nate, wi yiilotoo ko baam mum. Ene wiyee Hammadi." Sira wi, "Miin kam Hammadalam ko jogii ko wonaa sagataaɓe tawo. E kadi o werlii, kanko Sira, o werlii horde makko tan, o tiindii e maɓɓe, e moɓɓolel yimɓe gonnongel ɗoon ngel, o fayi toon kanko Sira. Omo weeña yimɓe, haa o yettii. O ndaari oɗo sagata. O ndaari mo, oɗo sagata. O ndaari mo no feewi. Tan o biftii nate ɗe. O nanngi e junngo, o fawi junngo makko e hunuko kanko Sira. O diftii nate ɗe tan, o fawi junngo makko e hunuko. Ɗe nate kay, Takko miñiiko ene jogii hono majje. Ɗee ɗoo nate ɗe oɗo suka jogii, Takko miñiiko ene jogii hono majje. O ɓamti gite makko, o fawi kete e oɗo suka gorko. O ŋaaɓi hunuko, o muga. Ɗoon tan, way kono sulɗaane fooɗi mo ni, o hooli oɗo suka debbo, suka gorko. Omo woya, omo wulla. Saara baabam, hayyo saara baabam. Omo mooma mo, omo nodda Takko miñiiko, sukaaɓe rewɓe e worɓe wonnooɓe ɗoon ɓe fof. Tan waɗi gurtol gotol, ndewi e makko. Hayyo, hayyo, ene wonti goto. Haa ɓe naati oɗo galle, kanko e oɗo henna suka gorko. Haa ɓe naati galle, kanko e oɗo suka gorko. Taw ko hafti tan, hocci unugal. Hayyo ɗo e oɗo galle, hayyo haa ɗo henna e oɗo galle. Dedam ene maayi jooni, jooni tan. Gulluɗo ɗo fof, mi ado Allah e balɗe muɗum. Ɗum kam jooni, jooni wonata boowal. Boowal, onon fof mbimi boowal, boowal. Mbimi yon njaltu. Hawo soyni noon deede makko Sira e nder diɗɗal yimɓe ngal. Tan o tindi e mumen. Nde o yetti tan, Sira wi mo, "Takkoyam, Sara babam ari. Buubu Hammadi Dooƴi ari." O yalti, o yaltini nate ɗe tan. O yaltini nate ɗe, takko e hoore mum, hakkille mum, fof woni koye o, ɗeɗo henna nate. Ɗe nate kay, ya taw wonani deede makko Sira itti nate ɗe, nate nene makko ɗe, ene holliroya. Ko nate cetta woni hen ko ala kanko, kanko takko. Nate suka gorko ɗe jogii ɗe fof, ko nate seeɗa woni hen ɗe o ala. Sira wi mo, "Ndaaro, ndaar miñenene, ndaar mo no moƴƴi. O kay, jeddi ngala, ko babam woni ɗo, ko babam, babam woni ɗo, babam woni ɗo, bammum. Ko tigi woni ɗo." Takko ene ndaara oɗo sagata. Nde ɓoyno tan, o hooli mo kanko ne, kanko takko. O hooli sagata o tan goram, omo wulla, omo woya, omo wulla, omo wiya, "Dedam yehi, Allah lomtini. Samboyam yehi, Allah addi lomto. Galle babam jasata, galle babam ñifata." Hammadal nooti e gulali maɓɓe. Galle o heewi yimɓe, wuro ngo fof ngari, nootima e oɗo galle. Ɓe ko worɓe, ɓe ko arɓe, sabu wonde laaɓe tan. Ɓe ko arɓe rendede oɗo jam ɗe bawɗe Allah. Goto fof wonko addi ɗum, nde tawno koye gulali heɓe nootiti. O nanata Pulaar, kono omo nanodira e sabu, omo nanodiro sabu omo haala Farayse, hay Hammadal eɓe nandira, eɓe paamodira. O nawana ndiyam, o lootoyi. Takko yaltini nate ɗe, nate mum ɗe, ene yerondira ɗe, e ɗe makko ɗe. Wona e ndaarde nate mum ɗe, e nate makko ɗe. Kanko takko. O yaltini ɗeɗo nate, omo yerondira ɗe. Kanje fof, omo ndaara. Kanko, omo jogii nate joyi, ɗe ngala e ɗe to. Kono, omo jogii kadi nate maɓɓe ɗe fof. O yaltini kayitaaji makko, o wiyete ko Buubu Hammadi baaba makko, wiyete ko Hammadi Dooƴi. Nene makko wiyete ko Mari Puka. Takko ene hecci mo duuɓi ɗiɗi tan, donc o rewi ko e takko. Holi ko waɗi baam maɓɓe e nene maɓɓe ngoppi mo toon, ngoppi mo caggal? Ɗum ko namdal. Holko wanno haa ɓe ngoppi mo toon? Holko waɗi ɓe meeɗaani haalde haala oɗo ɓiɗɗo? Mo ɓe ngannduno goodal mum sabu maɓɓe natannoode e mumen. Woni, foddanode e mum. Eɓe jogino fotooje, eɓe podde mum, eɓe jogino fof fof. E ngal natal, baaba maɓɓe ene huufi mo, nene makko ene huufi takko. Ndaw kaawis, ndaw niɓɓere, ndaw naamde, ɗe jogorani jaabeede goram. Keewɗe e naamde, naamdeteeɗe ɗo, ɗe koyɗol muumo njogori ngannduɗaa wonde. Tawde kay, hay nene makko, Monique, yummum paɗɗoowo sankiima ko ɓooyaani ko goram. Hay on hoore mum ko cankiiɗo. Ɗum kay, ɗee ɗoo laamɗe njogoraani jaabeede. Omo addori hay kaayit jibinande takko. O golliima tigi e ittude sikkeeji wonde o wonaa ɓii Hammadi mawɗo. Hay sinno o addaani hay seedantaagal gootal. Ayaawo makko, jallirko makko tan yoniino. Timmi finde ko goonga o haali. Ko ɓii Hammadi mawɗo tigi. Wicco ngo, jaleeɗe ɗe fof ko gootum. Ko Hammadi mawɗo tan woni ɗo. Kanko e baam makko nandi doortino haala. So tawi eɓe kaala kadi, kamɓe nandi. So ɓe doortini haala ka kadi, kamɓe nandi. Ɗo kay, wadde jeddi ngalaa ɗo hay seeɗa. Ɗo kay, jeddi ngalaa ɗo hay seeɗa, hay seeɗa. Sabu kamɓe nandi fofof, nandi fofof, nandi fofof. Neɗɗo ko bata, ko Allah tan andi ko woni e nder mum. Aadee ko soomdu, ko mbajjiri gooto humpiti ko soomi e mum. Holi fof no ɓee jinnaaɓe mooftiri o sirlu. Baam maɓɓe no teeŋtinirtunoo takko alaa ko woodi so wonaa Hammadal e miñum en. Meeɗaani saytorde goodal oɗo buubu, hay sinno ngannduɗaa o wiyatnoo ko takko alaa jokkol e kosam mum hay huunde. Ene laaɓi hannoomo haalande takko ɗee geɗe ko woto meeɗde anndude yiiloyo koreeji mum, walla woto hooynanaade ko heɓata. Woto hakkille makko wonde e maɓɓe tawa o alaanaa ɗum feere hay wootere. Hay wonde neene makko jeyaa ko Lumumbasi, ma o maayi nde ɗum feeñi. Ma neene makko o maayi nde ɗum ɗon feeñi. O anndan ni goram hay to neene o jeyaa. Baaba makko meeɗi tan ko suuɗde mo takko iwdi mum. Baabiraaɗo suuɗano takko tan iwdi mum. Meeɗaani jaɓde haaldude e takko ɗee ɗoo geɗe hay gootol. Ko faati nganndanɗaa hoore maaɗa e iwdi mum. Ɓiɗɗo ne no wayi ni, no wayi muusde ni fof, ɓee jinnaaɓe meeɗaani saytorde oɗo buubu hay laawol gootol. Ko Sira tan woni mo nanondirta hay dara, hay dara e miñum o. Kono takko nde wonnoo janngiino haa woɗɗi, ene faamondira e makko. O noddi takko, o wii ɗum, baaba e neene makko. Eeyi, moƴƴi. Tigi. E ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, mataw en njowet ɗo yeewtere nde tan. Eɗen keɓi ɗo kadi goram. Mataw en njowat nde ɗo yeewtere tan kadi goram. Eɗen keɓi ɗo heen sankaare. Njurum Geno yo wone makko. En keɓi ɗo jooni e nder yeewtere heen, kollitaama ɗo heen mawni meɗen Habi Diadiel Sall, mo ngannduɗaa ko mawni men heen bannge, ko neene men heen bannge, kadi ko miñum binnduɗo deftere o. Kamɓe njiidi yumma e baaba. Sabu Habi Munta e Alsan Munta. Wadde ɗum noon, en nduwiima, en nduwaniima dental ngal fof e kuuɓal. En nduwaniima en ɗam ndulmaaji fof e kuuɓal. Ko ɗum de woni ko mbiɗen, aduna ko jalna woyna. Jooni jooni eɗen njiimi e nde ɗo yeewtere, eɗen njeewta tan goram haa jooni jooni. Oɗo kabaaru jurminiiɗo, muusɗo, kadi abbiima heen. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, on ñaagaama yaafuya, on ñaagaama duwaaw kadi. En nduwiima, en nduwaniima en ɗam ndulmaaji fof e kuuɓal. Yo Joomiraaɗo o moƴƴe makko toon, kanko e maayɓe juulɓe. Ɗum noon, en njowat ɗo nde ɗo yeewtere ɗan haa ñande wonde so jeyɗo o ñaawi. Ɗum noon ko giɗo mon Laamtooro Sall Abdoul Tokosel, yo jam waal, mbaalen nder heen. Njaaraama.